Abubakar Sa'ad Ganye a jaɓɓama nder taskaram koɗo koode. To alhamdulillah mi jaɓi sosai yettima. Citare wakkatire nde min yalan ɓedda laɓɓunki amin dow ko larini irin dollere ko dollata hakkunde Israila e leydi America be nanta leydi Iran ha wakkere lesɗe Arab en ha duniyaru. To alhamdulillah bano anduɗon ni jotta ɗo hewtina asaweje 5 kenan ko kono dogginta hakkunde Iran e nanta Israila e na America. Amma ni to en laari ha nder asaweje 5 saliɗi ɗo kujeji ɗuɗɗum fe'i hakkunde lesɗe ɗen. To wi en lartan ɗum go'o wakkati mai hayatako seni tan en hosa daga ha to on jotta ɓe dari. To en laari ha jotta ko ɓe dari ni kanjum on kala wakkere tefu tampi ha kono ɗo. To ɓe wi kala wakkere te tampi en hosan on irin to hosi iga aran irin no ɓe asni Iran ta wakkere ardiɓe maɓɓe je ɓe mbarani ɓe ena nokkuji maɓɓe marɗi saman ɗiɓe yarani kippi bana pelel sigorde nyebbam maɓɓe ko nandi e majum ni. So ayi en wiyan Iran kamɓe ma ta wakkere wore ɓe tampi. Nden ta wakkere Israila e nanta America wala bana America to en hosi wala tampere fere ɗam ɓe wiyata ɓe waɗi je gite larata, mana ha nokku lesdi America wala tampere fere ko ɓe asni je wiyata, amma ha ko latti nokkuje ɓe mari konniyanko maɓɓe e nanta ɓe sigata kuma sangere konniyanko maɓɓe wato base ha lesɗe Arab en, to ɗiɗo on Iran yaranta kippi. Nden kippi ɗi Iran yaranta ɓe ɗo bo woɓɓe fere ɗo hostira kippi on ɗi ɓe yaranta lesɗe Arab en, amma bo tawa ke Iran ɓe ɗo wiya Iran ɓe ɗo yarana kippi on dow ko latti resorde America ko kuje ko heddi be America ha lesɗe ko jabuji America goni lesɗe goɗɗi fere. Nam to ayi kenan ɗo America hedi leddi America wala kippol fere ɗam Iran yari, ko waɗi bo daral hakkunde Iran be America ɗo dayi mastin. So ngam majum tawakkere Iran wala tawakkere America wala ko hunde fere ɗam ɓe wiyata ɓe asni ha leddi maɓɓe. Amma anduɓe bo ɗo holla dow wiki bana lesdi America man hultorina ko bo ɓe asni ko larini jawle maɓɓe laruki kono hakkunde maɓɓe be Iran. Nden bo ɓe asni cede na cede wanyo ha nden bo ɓe ɗo tora bana lesɗe yasiri bana moggal lesɗe NATO nasta nder habre man ngam waddina ɓe balla ko nandi bani. Ɓe ɗo lara bana kamɓe maɓɓe saldorin ko hunde man ɓuri ɓe sembe. Hedi wakkere go'ere bo ɓe wi ɓe hokki Iran wa'adu yahugo awaji ko hewtini sa'aji 48 to ɓe maɓɓitai ɗo kerol lawol ndiyam da wodi ɓillaji ko ɓe tokkata ɓawo irin ɗo pat bana ɓe wiya yali risku leydi America ko nandi banni. Yauwa to mi nani belɗum ɗemol ɗo masin, musamman a waddi hala NATO. Aran to en hosi hala NATO lallai wodi ferotor hakkunde asar cede ko asar hunde fere ko larani madi ko hunde fere ton. Asar bo kashi ɗiɗi on, wato geɓe ɗiɗi on ɓe larata. Wodi je ko handi a heɓa cede nastoje handi a heɓa a heɓai ɗo ɓe waɗan ɗum do a waɗi asar majum a heɓai. Wodi bo je nane ma ɗo mari ɗo sigi je ma on a asni. Ayi ko to en hosi ɗum kala kono funane ma wala dillata na be cede ba. Ngam piroje je ummata yara kippi a tawan ɓawo drone piroje ɗi wala lanyo ɓe wiyata drone kenan, drone attack helicopters. A tawan wodi bo je piroje on je naftirta be irin nyebbam. To a lari nyebbam je ɓe naftirta ha piroje maɓɓe be balmiɗi ɓe asnata ɓe ha dow ha kono ɗo ayi cede on ɗo dilla na seɗɗa ba. To ayi ɗo ɓe wiyan kamɓe ma ɓe asni. Nden wodi konniyankoe maɓɓe ɓe soyti ha yonki ha kippol ha konu. Ayi ɗo ma ɓe wiyan asni. Nden bo Israel bo ɓe latti heddidaɓe America ko sobiraɓe America kamɓe ma ɓe asni mastin yiwugo kippi ɗi ɓe yaranta ɓe. Amma hunde fere ko mi yiɗi himɓe fama ha ɗo ni, Israila be nanta America hamɓe ɓe andi dabare nyukkingo ko ɓe asni ha konu. Wodi dabare ɓe mari je nyukkingo konu wato asar ko ɓe waɗi ha konu. Kanjum waɗi himɓe ha ɗo ni famata ko irin
irin asar ko ɓe waɗi ngam ɗume ɓe wala holla himɓe wala anda ɗume on ɓe asni. Nden to en hosti bano mi voli hala neto, wato wodi ko handi yimɓe fama hala ko waɗi America ɗo tefa neto wara nasta nder konuɗo. Wodi ko ɓe wiyata dow Trump mo ma fami Article 5. Article 5 ɗo haddi daɗi ko tiggi neto wi'i kala leddi woni nder kawtal neto fu to wodi mo honi ɓe ko ɗo hona ɓe ɓe yari ɓe kippol, to didaɗi je Article 5 ɗo hokki lesɗe neto bawɗe dow ɓe hawta ɓe walla derɗiko maɓɓe ha kono dogginte. To ayi to en laari ha kono dogginte ɗo na nder lesɗe nato ba, nden bo America ɗo nder leddi nato amma bo wala kippol je ɓe yarani ɓe kamɓe ha leddi maɓɓe. Ayi kenan didaɗi e Article 5 wala no huwori ha totton, bo ɗo andi ɓe ɗo, amma tawa kere wore ha enen en larata hunde mai kanjum on lawol Hormuz je Iran aati. Lawol on je to hara aati to heɓan saɗirle ha lesɗe Europe, wato lesɗe ɓurna ɓe woni kawtal neto. Ngam kawtal neto ɗo mari lesɗe 30. Ha nder lesɗe 30 ɗo lesɗe ɗiɗi on tan je wala nder Europe, hanje on Canada, kamɓe on Canada be America. To nden kamɓe lesɗe woni nder neto ha Europe ɗo ɓe ɗo torra mastin be maɓɓugo lawol Hormuz ɗo. Nden Trump bo o andi kamɓe on torrata be Hormuz to maɓɓi, nden bo hanko o habdata noon no ɓe maɓɓita lawol Hormuz. Ngam majum on oɗo tefa ɓe kamɓe ma ɓe wara ɓe nasta ɓe hauta be mako mai ɓe heɓa no ɓe maɓɓitita lawol Hormuz ɗo, tunda lawol Hormuz tunda na kanko tan on ɓilli be na bote mako on bote ɓe maɓɓita lawol Hormuz mai. Kamɓe bo neto ɓe ɗo lara na kamɓe on sabbitini kono ɗo ba, hanko on yehi tafi kono ɗo be hoore mako, wala no wara on dasa ɓe ɓe nasta nder kuje je ɓe anda to on kerol mai tammi. So ayi haɗo on ɓe heɓi ferotiral, o ummi o ɓerni oɗo yerɓa halaji heftinaka har o wi ma o tammi wurtugo nder kawtal neto, ngam kawtal neto wala bote fere wala nafu fere ɓe mari. So ayi ɗo on waɗi hala neto nasti ha totton. Nden bo a woli hala wodi a ƴami je mi yejjitini, amma ego to mi wawan mi numta yeso ha dow ko waɗi oɗo ɓilla dow kono o hokki sarti nyalɗe ɗiɗi. Sarti nyalɗe ɗiɗi ɗo Trump jotta oɗo ɓilli masin, hanko o yiɗi kono ɗo timma, amma o yiɗa himɓe hefta dow kanko on yiɗi kono ɗo timma. No taɓe wi'a o kasi. Yawwa taɓe wi'a o kasi ha lawol. Ko waɗi oɗo habda kono ɗo timma bo kamɓe ma ha America mai jotta ɓeɗo habda be saɗirle masin je heddi be kono dogginte. Ngam ɗume kala laabi keɓal maɓɓe je ɓe tigori ha lesɗe Arab en ɗo fu jotta aati, ngam jotta duniyaru fami ase ɓeɗo tigora be harka nyebbam be nanta harka dogginte ha lesɗe Arab en, heɓugo lawol fere je keɓal cede ɓe nanta luttuɗi laabi fere ɗam ustinta ɓe torraje fere ko larani economy wato risku leddi. Nden bo wodi suɓol fere ɗam ɓe watta ha November, ɓeɗo wi'a ɗum suɓol mai midterm election ha America. To na o dari kono ɗo timmi ba to o laran ko wani ha ko yiɗa larugo ha suɓol midterm election. Ngam midterm election ɗo na hedi toyi suɓol mai yalirta mo kanko bo. Yawwa ha midterm election ɗo tottono ɓiɓɓe lesdi mai suɓata hollata ko ɓeɗo nana belɗum ko ɓeɗo mari haje laamu dogginte ɗo ko ɓe wala haje majum. Ayi haɗo wawan anda ha to on watta mako non himɓe hosti mo. Ɗiɗabre bo suɓol midterm election ha totton ɓeɗo suɓa ɓiɓɓe majalisa, ɓeɗo heɓa bayli ha ko larani koromje majalisa. To har himɓe nanai belɗum non no dogginte laamu ha les arduga Republican ko Donald Trump, to na lallai ɓiɓɓe majalisa ɓe heɓa wato jarolgal ne ko ɓe wiyata ha jawleru majalisa ba, ngam ɓe heɓan no ɓe larata ɓe suɓi ɓiɓɓe majalisa je warata wato wailita hundeji ko kuma didaɗi fere ko bo darna Trump iga dogginko kuje fere je nane ma oɗo heɓa bawal ɓawo majalisa ngam doggingo kuje fere ɗe watta les didaɗi leddi. Ayi hasubi midterm ɗo totton on ɓiɓɓe lesdi wawata holla mo sonde nanki belɗum maɓɓe be ko dogginte ha Iran. Nden bo ha ragare bo suɓi midterm ɗo totton o andata ɗum on tammi latugo ha suɓi garanoji je ardugal lesdi. Dudda dai kanko jotta on o suɓol jotta kanko suɓol jotta
wato laamu maako nde ɗiɗabre on jotta oɗo timmina, so o tefata ko wala ɗaɓɓittol suɓi feere ɗam o tammi wargo tefa yeeso sakko ko o wi'a oɗo hulata o wara tefugo suɓi ɗe sala suɓugo mo, so ayi kanko ko o timmini, so ngam mai ɗo tammi ɗo jongotiri on dow mo on fahin o tammi waddugo dow ɗaɓɓita korwal adugal lesdi, so ayi dole on o tefa nonno kono ɗo darata hiddeko ta suɓol mittan wara holla be ɓiɓɓe lesdi holla wato soyde nanki belɗum maɓɓe, ko bo holla lalle hanko wala bawal ɓawo leddi ma gaba ɗaya hakkuno dogginte. To Aboubacar Sa'ad Ganye a jarama ko ɗuɗa be wakkati ma yalaki wakkati feere bo to min dukkanima a hokkanen bosesel ngam lorugo famtina ummatore dow dollere dollata ha lesɗe arab en sakko ma hakkunde Israila America be nanta Iran. To alhamdulillah inchallah ko nde fu nde yake a yi ko de radio pat ɗum sare on ha amin, so wakkati to hewti min wara min tokka famtinki himɓe ko doggata ha ko larani nama sai lesɗe arab en ko hakkunde Iran be America ba, ko larani luttuɗi lesɗe duniyaru fu inchallah. To heɗitoɓe daroɓe amin titare wakkati nde Awwal Bobo yallinta ummatore kairuji ɗuɗɗi nder taskaram koɗo men hande.